ɓeɗe yiɗi kalnamin e ko amma ko faati e daka barkinoro ɗum julɓe ɓe ganda ɗum ɓe hewɓe nana daka taw ganda holko gollete e golle daka tawde Allah addimi onon kon ɓoyduɓe Seydi Hadji Mamadou Saydou ha yetti ceerno Cheikh Tidiane ceerno oɗo hannde ɗum de kam min kam wonnomi salani ala ko mbawmi joni haalde ko gandumi tan dakam ko woni e daka ko neɗɗo haalde ko woni e daka ceerno Alhaji Mamadou Saydou nde hitami enen jaaɗi ɗo basse ɗemgal o ari o jippi galle o jeeya ko joom wuuro o jippi galle on jimi koye dow goudron eywa piliyama ɗon less huuɓere étage goto waɗa ɗon wuuro ngo fof rendi wuuro fof rendi ari joni noon ngal noon namo yiwde e mumen goto fof jogui kalis wiɗum yiiɗi yettade woro kam o yiiɗi ɗum yiiɗa kalis wona kalis addimi o baba ko pire ala haajo kalis jiiɗa e Oumar Demba en omi mofte kalis aji moon addimi ko yettino konngol Allah e konngol Cheikh Ahmed Tidiane somi gayni ɗum mi hoodi galle jaaɗe kala mo jiɗon e mbuɗo adda o rewi ɗon haala ka no juuti ha woɗɗoy caggal mo wi mbeɗa mbaɗa on jaaha Daka de min mbi emin jaaha seeɗa wi ala wata ko ganda ko woni Daka jeehe koye ngal ne yaha oto ne yaha saret ne yaha oto kam haala jeehe Daka wata ko ganda ko woni Daka mbi ala ɓe ganda o wi son garima mi haalan ko woni Daka ɓe mbi e ceerno haala min ko woni Daka o jettore ngoɗoni Allah kadi o yiyani meɗo yaade Daka ala o gotol ne nannirta janggo yomal arnade jeyngol abadal abad yoɓe namano dalilo haalnaɓe gulali gulli noon min nanali o wi ƴeewe nokkude jiɗɗon fof ɗo yaaji jeento mi haalano hana noon ɓe mbi juma mawɗo yeeyi juma mawɗo 4 heures min kawri ɗo min juula o waji jantal ngal ha gasi o wi noon namdal ngal mbino ɗon namde ngal mi haalano o jettore ngoɗoni Allah o wi neɗɗo garɗo Daka julde julɓe wirde mumen wonde mumen balɗe 10 ɗe walla balɗe 9 ɗe ɗum winda e kayit mum janggo yowmal qiyamete an hay sa waɗi bakkar a mamtata an koko ndewde Allah ko kono ndewɗa julɗo o winda e kayit ma ɗum bakkar ma walla momtira abadal abad ɗum ko aljanna kay o ko wona ɗum ko woni kadi Daka no waɗi sirru jiyaɓe Allah nani hen sa yiiɓe malla soɓe jii malla eyyi ɗum ɗum mbi inchallah an ko hen jeeɗa Daka ko hunde mawde Daka ko hunde mawde o wuuro ne kadi martaba mawɗo woni e maggo tinde kadi ngalon e wuuro en mbaɗon kadi jaggon ga galleji ay Moussa Say kañum ko neɗɗo moƴƴo jogui e galle nani ga te ko cokko en ɗam yo joni to hoti on woɗɗi kono min komi sellani ko safo Allah salmi wallahi ko wallahi neɗɗo moƴƴo jokko en ɗam te ceerno ne horsini toolo ceerno ko toolo jeeya eywa meeɗi saaha goto eywa yimɓe ne gara tan ne pera yimɓe tan ne gara mbeɗa ɓoosa koyɗe makko tan ɓe joogi yeeso mo Allah wonno mi arlaw ɓe ɓoosa koyɗe tan yimɓe ne gara tan